Musidal men julɓe. Ha hannde ko min Moussa Bambaɗo arti e mon wondude e nenam Habibatu Seydi e Demba Bambaɗo. Ko jaggi e daaɗe kolli. Min Moussa Bambaɗo, ko jaggi e daaɗe gitaruji am e ñaañiji am. E hombo joɗana jonde nde ko jinnaɗo am debbo noddirteɗo Sukaru Bobo Seydi Sow. On ko tanirawo e Madame Fanta. On ko moƴƴo Ngansu Sow e Bobo Sabali. Aha. Kañum Sukaru Seydi Sow. Hombo wondi e joom galle makko, on woni Bijji Tokora Bijji. Ah. Mbarodi mawdi, mbarodi Fuladu. E kañum Sukaru Bobo. Pullo debbo nefoɗo nafoɗo. E kañum Sukaru noon o waɗi golle tiiɗɗe hakkunde makko e Habibatu Seydi. E pullo joɗaniɗo e nder leyɗe tubakoɓe woɗeɓe mbiɗen leydi Espagne. Yo kañum Sukaru Bobo noon. Garan e musidal makko. Omo wondi e koto makko noddirteɗo Nafa Sabali Bodian. Garan e golle Oumar Sow e Dieynabou Sow. Seydina Aliou, on woni Aliou Sow. E Djiby Sow e Hammadou Sow. Ah, hade mi ara e nene am, on woni Jonkunda e Alkali Balde. E jeeyaɓe ɗon to wiyete Sare Aba e nder leydi Pakaw. En calmini leydi Pakaw fof. Kala ko finata e nder leydi Pakaw, en mbaɗi salamu e maɓɓe. Oɗo ko Banda Sukaru. E Ceerno Souley Waly e nder Tugude Waly, a salminama an e ɓiɓɓe ma hono Wuura Mbaalo. Ali barka e gujjo o, Ali barka e dokke gaɗi nayyi ɗe, Ali barka e dokke ujunnaje ɗe. Ɗum noon en calmini musidal ngal fof. Jonkunda. Tawa en jeƴitani ɓiɗɗo Sukaru noddirteɗo Ablaye Diono. Fa tabarikallah. Garan e golle Dieynaba, wonde kadi ko ɓiɗɗo Sukaru. Sukaru am woni mbiyata ko wonde debbo haɗani ñawdude mone. Wonde debbo hatta ñawdude mone. An mbiyatmi debbo dariɗo fewji worɓe mbaɗi. Debbo dariɗo gollanɗo Allah Jomirawo subhanahu wa taala. Ko Allah waɗi e muɗum barke. Allah waɗi e mum teddugal, Allah waɗi e mum nafoore. E taƴo frontière ji ƴeeŋo avion ngaji hakkude Afrique e Europe. On woni Sukaru. E a salminama.